Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde konon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo mboros wawa hollude en caggal jaam duumo e leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Mouhammady Hunare Awadou Moussa salmitama andon hande mi hokkete cadeau moɗo so Allah jaaɓi ɗum noon wima debbo mo Daara Haleyɓe sikki ala ko salmitade mi subaka Allah moƴƴo tedduɗo kadi ne hawre deuxiéme numéro de la semaine no kewɗen wiide kala saaha bismade bandiraɓe kadi e ñalawma talata o ɗum ɗon noon Aissata ko wiide amin e duwuji ma machallah duwuji ma ɗi ganduɗa ina hani tigui yaada e amine noɓe kewi wiide ni saabu jaam duumo e nder windere nde ɗum woni ko sohla rafiji kala dumto caɗele kadi dumto en ko ɗum woni ko ñaguiɗen kala subaka eɗen ñaago tan yo duwa hawre amina koye on tuma bismoɗen bandiraɓe mbiyenɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude roɓino men jayndeji ko ɗo vaccin biteɗo AstraZeneca eɗen gandi won haala julti hen toon to duunde Europe hay leyɗele goɗɗe kono kadi ɗo leydi Sénégal kan haala yeehi ha yettima ɗo ɗum saabi noon jayndeji ɗi pini dawi hen kono ɗum kadi ne tawe hen toɓɓe cirtude to banggue politique hani e gueɗe baɗe noon tigui jaynde quotidien udditidamal ko noon tigui nden noon jaynde wi ko konnguɗi pilpiltodirɗi jiyaɗi ko yewti ko e moƴƴere oɗo vaccin biteɗo hono AstraZeneca jaynde noon e oɗo subaka no jirɗon ni wi ko AstraZeneca ɗum ɗon noon ko hollirde wonde ɓe koliti wonde ko won leyɗele kewɗe toon to Europe ne wayno jowi on ɗon vaccin gam ƴettugol ɓe koliti wonde noon ko won caɗele jiiya hen wonande ɓen ɗon ƴettuɓe ɗum hon saahaji imeji mabɓe mbaɗata ko ɓooɗe ɗum ɗon noon saabi ɓe jowi ɗum ha diwa oɗo saaha docteur Mamadou Ndiaye on ɗon de ko ɗo e leydi Sénégal jeeya kañum woni directeur de la prévention o holliti wonde oɗo saaha de hay caɗele goto ɓe jiyani ɗo e leydi meɗen Sénégal saabu ko tolni e capantati ujunere tawi ko dose o saaha hande e pikkirama walla mbiyen tigui ŋeesama ɓen ɗon yimɓe kono ɗum koɓe garti oɗo étude mo ganduɗa ko BPE kollirɗo wonde capantati e tati e piccal nayyi Sénégal najo kañumen kala ne wayno de o saaha hande mbaɗi vacciné ko yuti e on ɗon vaccination kaɓatoɗo mboros Covid-19 e nden limore noon ardi ko toon to diwan Mamataba jaynde l'observateur ko addi nden ɗon e jaynde arti hen e ko yewti oɗo vaccin AstraZeneca ndenne kadi refti e konnguɗi jaynde le quotidien nde wi ko AstraZeneca ɗum woni koɓe mbi e on tuma noon ɓe garti e jiyanɗe ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe to banggue vaccin ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde de oɗo saaha hande ɓe diwti kala ko fati banggue ko wiyete ko oɗon vaccin moƴƴani hay sinno tawi soynama e yoga e leyɗele won ko wiyete effet secondaire ari hen kono ɗo e Sénégal kam ala foof ɗo yiya e on tuma noon ɓe mbi tan haɗani laamu ngu ina jokki on ɗon campagne de vaccination ko yewti on ɗon AstraZeneca e on tuma noon ɓe kolitini wonde ɓe keeɓi hen tabal mawgal en kaali limore nane e diwnuɗi ɗi kala o saaha hande keeɓi hen ko waɗi fayida matam noon kam ardi e nden limore capanɗe jeetato e ɗiɗo e kala temedere nde ƴettuɗa kañumen mbaɗi vacciné ko yewti e on ɗon haɓade o mboros biteɗo Covid-19 kono ɗum ina tawe hen jaggal oɗo activiste biteɗo Ousmane Tounkara tumaɗo gueɗe wat boniyankagu caggal nde laamu leydi Sénégal waɗi ko wiyete ko ha joni plainte o nanga ko toon to dowlaji dentuɗi woni États-Unis jaynde le soleil nden ɗon ne arti ko yewti e kabaru ɓurɗo tengtuɗo woni konnguɗi oɗo professeur Tandakha Ndiaye Diéné tawi noon ko immunologue o arti hen e ko yewti oɗo vaccin kalteɗo wiide alay saago tan hono leydi meɗen jokko on ɗon campagne kono kadi e ŋeesuɗo yimɓe tawi noon koye oɗo vaccin biteɗo AstraZeneca o holliti wonde noon par ce que eɗen gandi ko wiyete troisiéme vague ko ina yurno leydi meɗen Sénégal kono kadi e variant ji ɗi ganduɗa ɗi kay ko certuɗi on ɗon mboros Covid-19 wadde ala tan ha joni ko jojjiɗo so wona ina wayno jokkude on ɗon vaccin mo ganduɗa ɓe jaani kala hol caɗele ko wiyete effet secondaire beele kay yimɓeɓe ina mbawa rettude oɗon mboros biteɗo Covid-19 ko gonma ko jajine tawe e hello jeeɗiɗi e nde jaynde le soleil vox populi nden ɗon ne arti ko witti on ɗon vaccin mo ganduɗa ina addi haala e oɗo saaha mo kalaten kono ɗum fof wawi ɗon ɓe koliti wonde caggal nde étude o waɗa ina wayno diwnuji leydi Sénégal kala de o saaha hande ina table mawgal gam jokkude on ɗon vaccin région de Matam kam ardi e nder leydi Sénégal kala Thiès kam wattidi noɓe mbiri e tongode hello jeeɗiɗi e nde jayde vox populi goɗɗum ko tawete hen ko gueɗe dawrugol docteur Babacar Diop secrétaire général oɗo force démocratique du Sénégal woni FDS les Guelwaar o suuti konnguɗi tawi o jeeya koye ngu gomo wiyetegu hono MDD o holliti wonde oɗo saaha kay kala koɓe kalno walla kala koɓe joƴƴinno to banggue on ɗon mémorandum moɓe dokki mawɗo leydi ndi woni on ɗon revendication moɓe kalno ha ɗo ina wayno ko
konngudi ɓe jii kono baɗe ala fof koɓe jii heen e on tuma noon o erima nde hoorejo Macky Sall nde wayno ha joni hormoto koɓe kaali ko kono kadi o wasa jaɓɓude e felo omo ganduɗa ko Alpha Condé mbo leydi Guinée kono kadi Alassane Ouattara mbo leydi Côte d'Ivoire so wiide ne waɗa ko wiyete ko hono 3e mandat so yiiɗi leydi ndi deeƴa jeyde las ko dawri nden ɗon ne ari ko yutti e nguɗo goomu ngo ganduɗa inana jogori tafede leydi meɗen Sénégal woni liberté d'opinion ɗum ɗon noon ko gam etade ha joni darnude haɓade kala ko fate banggue yimɓe yanoɓe e gueɗe gollorɗe so tawi seppoji mbaɗi e on tuma noon omo ganduɗa ko maître Boukounta Diallo hollitiyama wonde kanko jogori ha joni darnude nguɗo goomu wiyete au front pour la défense de la république ɓe mbi tan gunɗon goomu oɗo saha hannde woni de koye fewnede beele kala e saha so tawi fitnaji mbaɗi ɓen ɗo ene daro ndena gollorɗe mawɗe ɗo e leydi men Sénégal goɗɗum ko tawete hen koko so yiyete e nder gollorɗe leydi Sénégal kala e saha woni ɓe ganduɗa ko wawnoɓe rewɓe e to banggue golle ɗe tawi noon ene kutoro hono terɗe mumen jafuɗon e konnguɗi ɗum ɗon noon ɓe mbi ko hunde ganduɗa nde ene teska no fewi ɗo e leydi men Sénégal ha tengti e gollorɗe mawɗe ɗe liberté d'opinion Amadou wonɗo haaɗi wona ko neɗɗo weela fof haala jayde enquête surtout Aissata ɗum noon nde noon jayde arti ko yewti ha joni e budget mo ganduɗa ko braɗo programme ko wiyete UEMOA ɓe kolliti wonde leydi men Sénégal de ko mauvais élèves manam de Sénégal ina laaƴa e oɗon fannu ɗin konngudi jaaji ɓe pamminen e hello tati e nde jayde wiyetede enquête libération nden ɗon jayde arti ko yewti e toon to chambre de chambre ɗo ganduɗa o ko de commerce d'industrie et d'agriculture de Dakar ɓe kolliti wonde toon de ko tolni e temedde capanɗe joyi jeeɗiɗi piccal temedde jeegom e capanɗe jeetego million kañum woni ko wujja toon ɓe pammini en holno gueɗɗe jaari goɗɗum ko tawate toon e nder nde jande libération ne wayno ko ñawoje chambre de criminel de Dakar ɓe kolliti wonde won gueɗe jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe kay ko jokkodirɗe to banggue war bonenkago woni terrorisme kañum woni ko ñawete oɗo saaha ɓe kolliti wonde noon ko attentat mo ganduɗa waɗino toon to Grande Bassam eɗen gandi won jagganoɓe ɗo ɓen ɗon ene poti ñawede e fanno kono ɗum ko kadi e on ɗon juunoɗo policier goto laaɓi toon to Rosso Sénégal onne kadi alhaali yun en nanɗo kono kadi omo ganduɗa ko alhaali Aïda Sagna Mamadou Diawo Boukari Ba ɓe kolliti wonde ɓe garte yurnat ɗin dossier ɗi ganduɗa ɗe kay ko dossier ji baɗɗi sensible noɓe mbiri ɗin ko nguuri jaji ne tawe e hello nayyi ha jeegom e nde jayde libération jayde stade uddata damal hono no kala subaka nden ɗon jayde e kewɗen uddirde no mbiɗa ni Aissata gadortoɗen ko Ligue des champions ɗo e dunde Afrique ɓe ganduɗa ko witeɓe ha joni Teungueth FC hande maɓe joue match maɓe ganduɗa kay ko gam dadde ko yetti on ɗon poule toon to Alger lamorgo leydi Algérie hakkude mabɓe oɗo équipe biteɗo MC Alger ko sang 16h woɓɓe ganduɗa kay ina joue kañumne koɓe ganduɗa kañumen goni Jaraaf ɓen ɗon noon joudata koye oɗo équipe biteɗo hono CS Sfaxien ɓenne kadi ko toon to leydi Tunisie goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko Ligue des champions toon to dunde Europe ɓe mbi ko 8e décisive hakkude mabɓe Atalanta Bergame kono kadi e ɓeɗo woɓɓe witeɓe hono Borussia Mönchengladbach ɓe mbi tan ko méfiance pour le Real City en confiance ɗum ɗon noon ko andinden ɗiɗon match ɗiɗi ko hakkude Real Madrid e Atalanta kono kadi ɓe ganduɗa ko witeɓe Manchester City e Borussia Mönchengladbach kono ɗum ina tawe hen caggal 14 match deggodirɗe ɓe mbaɗi kamɓe FC Barcelone ɓe kolliti wonde ko Messi e Griezmann o saha hande mbambi hono Barça e heddima hakkude mabɓe eɓe ganduɗa kam woni Atlético ardiɓe on championnat à 4 points tawate hen konngudi muɗum e saaha goɗɗo ko Sadio Mané mo ganduɗa haali yidde kono kadi e fandare Liverpool ɓe kolliti wonde saha yidde mabɓe tan ko gagnade on ɗon Ligue des champions ɗum woni hande o koɓe jaɓani kono kadi ɗum woni koɓe cohli o saaha ɗum woni ko haali kanko mo ganduɗa ko Sadio Mané ko hakkude ɗum ɗin ko goni noon gaari ko match mabɓe hen kako mabɓe Wolverhampton toon moɓe pi bi goto e ndiga marki on ɗon bini ko biteɗo Diogo Jota tawi hokkima on bi ko Sadio Mané ne wayno Aissata ko ɗi konngudi guddirten robino men jayde jeewoɗo subaka hande noon tigui Amadou Moussa Dia e nde stade uddi damal udditen eɓɓore wonde woni tan banggal meɗen fait divers hande noon Amadou banggal meɗen fait divers ari koye vaccin mo ganduɗa hande jayndeli ɗi fo ne wawi wiyede ko hen dawi woni AstraZeneca o AstraZeneca noon ɗo joni heewi leyɗele ganda dartini ɗum ko saabi ɗum noon mataw tan won inconvénient ji ganda yiyama hen won wasɓe hen pittali mumen no mbiruɗa joni ni wonɓe ganda ƴiijameje mumen koko fendi ha addi caɗele
wasɓe hen pittali mumen kewi leydi wandino Espagne dartini ɗum Italie e ɓe ganduɗa kamɓe goni France kamɓe battidi aride ɗum kamɓene ɗo e leydi meɗen Sénégal noon vaccin o nanɗo woni AstraZeneca ɓe ganduɗa fewndi ɗum ko hakkude Angleterre e Suède ndendini doole mumen pewndi oɗo vaccin. Amadou Moussa wadde hande ine wawi wiyede ko wiyete e vaccin ma won duuɓi ine fewde ine ƴewte ne fewde ne ƴewte vaccin Covid-19 o hokkani ɗum yimɓeɓe wadde ne wawi wiyede ɗo joni caɗele ɗe koko pewndugol jawgol ngol ko hen jeeya. Ko noon Aissata so tawi a yi hunde ne bonna banggue goɗɗo tan aɗa jogui droit rentade mbiɗa sikki leydi men eɗen jogui des scientifique ɗi ganduɗa kañumen hakkillaji mumen ne jaaƴi to banggue ɗen ɗon gueɗe heddi ko heɗadeɓe exactement par ce que kamɓe ko kamɓe caabi ha yimɓe ƴetta vaccin ji ɗi en jiinde ray fof fuɗɗide yimɓe goto foof kala namdonoɗo ɗo e oɗo saha wiyanno kañum hayso vaccin addama ne wayno vaccine tako e on tuma kamɓe ɓe ganduɗa ko scientifique uji ɗi ɓe jurnima ɓe jurnitima ɓe tawi ala ko wiyete effet secondaire woni ala ko bonnanta neɗɗo ƴettuɗo on ɗon vaccin wadde ne ha joni koye mabɓe tan keddotoɗen en tout cas noon hulɓinima par ce que tolni e leyɗele jeeɗiɗi to banggue Europe kañumen jowi e ko yewti on ɗon ko ganduɗa ko woni vaccin hen joyi ne wayno ko ñalawma hay ko joyi ine hen France no mbiɗani Allemagne wondude leyɗele kewɗe ganduɗa limti ɗum joni joni wadde firti ko vraiment wonko foti jurnede kono kadi fedde nde ganduɗa kam tambi calal ɓalli windere nde woni witende OMS eɓe puti haalande yimɓeɓe exactement par ce que aɓe jogui ko wiyete laboratoire uji bawɗi ganduɗa ko woni ha joni sendu ɗum ene gasa noon ene wawi tawi ɓen ɗon ƴettoɓe ɗum walla ƴettuɓe ɗum jogui caɗele toon to banggue Europe o tawi ɗum ɗon kadi ne wawi wasde wonde ɗo e Afrique ne wawi wasde wonde ɗo e Sénégal saabu en jii no boros Covid-19 o waɗiri toon ni kurhulin jogonoma wonde ma wat ko ɓuuri ɗum bonde ga kono en jii ɗum ɗon waɗani ene gasa no rafi o waɗiɓe ni toon ene wawi tawi vaccin o kadi aussi ene wawi wasde wadde en ni noon par ce que eɗen gandi ɓalli jiidani kono kadi gonka jiiɗa to banggue leyɗele woni ko witte duuɗe walla mbiyen banggue continent aji wadde ne gasa tawi ko waɗat toon ko ɗen leyɗele walla waɗi toon yimɓeɓe ko ne wawi wasde waɗ ɗum ɗo ene Afrique kono wawi wade no mbimi ni wawi waɗ ɗum prouvé ko ɓe ganduɗa kañumen goni hono scientifique uji leydi men ɓe Union européen kamɓe ɓe mbi ko ɗo joni ɓe jiyani taw ko wawi tagde ɓe dartina vaccin o carrément ɗum tagui leydi dartinde foof ko an ƴettata responsabilité hoorema jalta walla dartina oɗo vaccin ko mbiɗa ko mataw inconvénient ji yiyama hen caɗele nan jiiye hen kono ɗen caɗele jiiyeteɗe est ce que yiyama ɗo e nder leydi meɗen walla est ce que yiyama e nder Afrique ɗum ɗon ne ko namdal saabu jiiɗa vaccin iɗiɗo ardo woni vaccin initiative COVAX o ko kañum iɗi nadde leydi meɗen waɗa vacciné ɗum ɗon ne hay aduna o foof hewɓe mbaɗi utilisé oɗon vaccin kono noon initiative o ɗum ko ganduɗa kañum woni AstraZeneca o addi caɗele won leyɗele saabu fuɗɗorde nde mataw wiyeteno ko mataw ko fake news walla ko way noon saabu hollitede mawɓe ganduɗa mbaɗama ɗum vacciné mbasi hen pittali mumen hewɓe ne mbiya ko fake news wonata wona gonga aɗan joni internet o Amadou so information yalti tan weeɓani neɗɗo ƴetta information o wiya ko information gonga ha noon gonɗina hewɓe jalte vaccin o ko mbiɗa ko tan Sénégal ne waɗi scientifique uji ɓe ƴewtiɓe ɓe noon mbi ko ala hay caɗele goote ɗiɓe jii hen yo yimɓeɓe jokku wadde vacciné vaccin AstraZeneca won kadi ƴettuɓe vaccin o Amadou ha joni caɗele jiyake hen Allah hoto caɗele yiye e oɗo ɗum ɗo mo ganduɗa kañum woni AstraZeneca saabu ne wawi wiyede jiiɗa hayso tawi scientifiquement waɗaka prouvé. C'est ça Aissata aɗa andi kadi yen paam guila dawa tawi gila duuɓi ɓennude nde vaccin fuɗɗi nadde e windere nde ha fayi ñalawma hannde o alay saago vaccin waɗa ko wiyete effet secondaire heddi noon beele ko effet secondaire grave woni ko effet secondaire mo ganduɗa ene tampini neɗɗo ko ɗum woni ko yurnitte donc heddi noon effet secondaire wodat kadi wona neɗɗo fof kadi heɓata effet ko wiyete on ɗon effet secondaire wadde no mbiɗen ni wodan en ko wadde sensibilisé en tant que eɗen basé e gande scientifique uji meɗen wiɓe wonde yen paam ɗo e Sénégal hay hunde ko ganduɗa ko ene holliri wonde on ɗon vaccin on ɗon effet secondaire yiyama ɗo woni ko yiya toon to Europe wadde ha joni kamɓene ɓe jokkat tan koye on ɗon sensibilisation andinde yimɓe ala ko wawi bonnande yimɓe on saha heddi noon haali joni to banggue internet yimɓe heeɓe enen kaala enen mbiya wonde won vaccinaɓe to banlieue jani ga paɗɗima ga foof waɗaka prouvé to banggue joguiɓe calal ɓalɗi nokkuji kolliti wonde tinani on ɗon hono tinani ɗen ɗon gueɗe on banggue noon won yimɓe ganduɗa ɓe enen jooɗi ina mbaɗa kala ko beela to banggue réseaux sociaux ɓenne kadi wona toppitteɓe saabu eɗen gandi rafi biyaɗo wawi ittanum ɗo tan ko vaccin ene moƴƴi yimɓe
yimɓe kadi aussi mbawa wadde hen adhéré beele ɗum ɗon ne yalta par ce que ɗen gandi en kaali joni joni diwnuɗi kala ɓe hen vaccine ko tolne temedere kala capanɗe jeette ɗiɗi ɗum ɗonne kadi ko hunde wande fayida no fewi wadde yimɓe découragé on ɗon banggue hulɓinde ɗumen eɗen gandi ɗum noon fotani wonde ɓaade woni rafi o e nan ɗo ina wara en kaali hanki vraiment omo tampini ɗum ɗon yo yimɓe jokku ha joni e hettade joguiɓe calal ɓalli leydi Sénégal tawi ko joomen gande tooɗo e sato noon tigui Amadou yooɓe jokku hettade joguiɓe gande kala ko mbi hen ko tawata ko aɓe gande ɗum e mbadde ɗum maîtrisé koye ɗi konngudi uddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo o jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonno e banu gorko Amadou Moussa ne banggal caméra o heɗen noon to woni ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré.